Bandiraɓe fulɓe, on calminama, on juurama, on jettama, on manama, on mbiyama kadi en garta e yewtere meɗen gindinde gonɗen waddude e kala saaha. Hande noon bismiɗen ɗo ko nalanke meɗen mawɗo, hono mbiyeten Dande Lignol, hono Baba Baydy Mall. Baba Baydy Mall, en coynimomo ɗiɗo dumunnaji foof, omona wone lappol e dowlaji meɗen Europe, ko wayno Belgique en e ɗo e France. Mbete wonko Baba woni e dow majjum ko fulɓe tinani. Ɗum noon Baba Baydy Mall, bisimilla ma, kalna yimɓe holko gonɗa e dow majjum. Ko adi fo mi mboɗo salmina bandiraɓe fof, kadi ɗo mi wawi wonde e nder dunde Baba Adama, yo jaam Allah wone mabɓe. Amin. Mbisiki kala ko Baba Mall woni dow muɗum bandiraɓe ene gandi, ene tini. Ma won joni lebbi men tintina bandiraɓe, kuccanɗen koye les 35 ans de l'orchestre Dande Lignol, woni duuɓi capanɗe tati e joyyi gurdam diɗɗal moon orchestre Dande Lignol. Gaddumi hen noon fannu kesso, woni wona ni fuɗɗitaɗe less, kono ko ruttitaɗe e bandiraɓe ɓe ganduɗa ko ɓen goni sehilaɓe, ɓen goni ɓurɓe wowde Dande Lignol e ko Dande Lignol waɗi, e kadi Dande Lignol ko holko gurdam muɗum addani hono leñol ngol. Wiide ɓe ko minen e mabɓe foof ndendata mbaɗa organisé woni duuɓi capanɗe tati Dande Lignol. Ɗum noon somin jiiɗi ɗum wadde alay saago min mbaɗa lappol taw nandata e lappi keddiɗɗi, lappol taw koye nokkuji tokosi. Kadi so tawi kirli mbaɗama sene heeƴa, mini hoore mi yaɓba koyeɗam hami yetto e joomumen, comme no mbaɗirmi to Mantela Joly, par ce que hewɓe ne gandi hakkudam e sehilaɓe Dande Lignol SDL Mantela Joly. E wone galleji kadi somi mbiɗa wawi yettade toon, mi yetto mi tintana joomumen. Hunde nde wona min tan goto, wona Dande Lignol tan, ko enen foof ndenat mbaɗen duuɓi capanɗe tati Dande Lignol. Mbowori noon woni l'an 2020, ko nden noon woni lappol tigui rigui tigui rigui mbo Dande Lignol yiiɗi wadde, fuddorade ɗum Nouakchott. So min gummima Nouakchott hawnaki min jaaha Mali, min jaaha Guiné, ɗen ɗon leydi le foof gella puɗɗimi yimde ha joni, jaɓɓima min no hannirta ni. Côte d'Ivoire en, Congo en, Gabon en, koriji men no toon, amateur uji Dande Lignol no toon. Haɗa en yaade noon e diaspora ɓurɗo yaaje o, woni États-Unis ha ɗo ene Europe. So min gayni foof noon min duggol ngol noon waɗete ko Dakar, no tawno ko ɗon Dande Lignol jibina tigirigui grand théâtre, malla ni boowal gongal ɓurgal mawde Dande grand théâtre. So Allah jaaɓi, yo Allah hokku en hawrude hen. Ɗum firti wadde ko fayi safde ko, so fasi urat ko fayi arde ko, wadde ko ɗon ɗum ɗo joni gonɗen tan koye heblade tigui rigui. Ɗum ko condidi tan wadde kuure ɗe garadi taw mbaɗen wiide aran taw. Eyyi, ɗum noon Baba Mall, en coynima kadi guila e sahaji ha mbiɗa hande kam duuɓi capantati e joyyi wona balɗe capantati e joyyi, wadde wonko Baba fuɗɗi, wonko Baba waɗi. Ha en coynima hikka tigui rigui walla guila rawane nde wonko Baba Mall heeɓi to wayno titrode mawde. So tawi ko Baba Mall rokkede titre mawɗo, rokkone seede wawde nadde e ko wayno cinéma, ha en coynima walla en nani dande Baba Mall. So en joɗima e nder daɗi cinéma, Baba Mall holko mbawɗa haalande yimɓe e oɗon ko wiyete les acquis ko fate oɗon Black Panther e oɗon konkesere consécration mo dañƴa hen o, oɗon fannu Baba holko mbawɗa hen? A jarama ɗum namdal ngal ɗon mbeɗa yiiɗi namnede ɗum, nde tawno saahaji yimɓeɓe en kumpe hoɗɗo Dande Lignol heedi e ko Dande Lignol waɗɗi. Surtout noon min Baba Mall ko mbaɗmi, aɗa andi Dande Lignol ne ɗon ko orchestre, kono sa yettima e hono contrat poɗɗo no contrat gonɗo hakkude Baba Mall, mi wiyandi Dande Lignol Baba Mall e galle mbaɗo no Island Record, ganduɗa kañum yaltini Bob Marley, nde yaltini Bob Marley ko Bob Marley ende weyleuse. Kono yeehi ha ɓooyi yimɓeɓe mbaɗi concentré tan koye Bob Marley e galleji goɗɗi kadi noon mbayi. Ɗum firti ko mbeɗa jogui ko heewi ko ganduɗa komi waɗi ɗum taw wona Dande Lignol waɗi tigui. Ɗum addanimi min e projet ji ɗi ganduɗa mi waɗi ɗum e Mumford & Sons. So a ƴeewi morceau mamin mbaɗi, mbaɗi ɗum enregistré to Johannesburg. A ƴeewi Derville Bitame, woni single ɓurɗo mawnude o, c'est des millions de vues. Kono wona Dande Lignol yeehi toon, ala himmor musicien Dande Lignol mi jaaɗumi toon. So arti cinéma noon, Black Panther mata ko ɗon tan Allah wi ko mbaɗanɗa ko e batte cinéma e musique cinéma, hikka mami yo an teddungal ma ha timma. Tigui kono noon mi fuɗɗima, ɗum woni 10e film mo mbaɗmi participé.
wadi participer e gelwar mo Sembène Ousmane mi wadi participer e hadi Sembène Ousmane e Peter Gabriel passion be sikki ko heewi non ko dañmi e parti cinéma o mi koy on don collaboration hakkundam e Peter Gabriel on don film mawdo biyeteedo passion woni les dernières tentations du Christ ko hen jaltumi baado no Ridley Scott mo ganda c'est l'un des plus grands réalisateurs de Hollywood wi jinmi ko badda ko e passion banna kam dum e Black Hawk Down woni la chute du faucon noir nawami Hollywood dans un studio mo ganda buri daane de do jeftete do tan buri yaaji galle woni avec quelque chose comme 17 micro ganda pour que ça soit au grand au top donc ko experience di ganda hewbe ngourani dum kono non hewbe gandandu Black Hawk Down dañi beaucoup de trophées kono hewbe tenani dum kono non be sikki Allah non felliti wi hayso tawi ado suudo mami yaltine Black Black Panther bammi feññin ko ganda ko dum woni jenaar mi jinno mami rukku an e liggade ma e musique de film non ko musique mo ganda min mi boyi mejaati dandam malla ni dandi hono fulbe malla ni hono musique woni gatti fulbe so tawi yettama wadama image woni ko yimbe be nandar en wawi yadude hen peut-être wona yimbe fof wona liñol fof wawi dum dandi kono non al wadi enen kam ko jogiden ko en yaade dum don dum saabi so mi hollama film mi wiyama yew odo isar odo tarik wala odo synopsis so tawi dande ma wala musique ma wawi yadude hen tan be dandi en wawi yaade hen tigi wadde en pami tigi rigi ko dum woni hen no biida ni Black Panther wadde ko firti tan ko ari ko hebbitade ko wadano gila adan ko baba mal mawdo gorto no wi ma aduna ko lekki eki sili cheli titi ko adi fof gurdo ko mayo danjo ko baso kala kadi ko neddo golle aduna ko welde e yurminade ko cimtol tan wontata wadi wadi non addi hali hali golle ngadi hala hala wattindi e halede tidata aduna battina tan ko golle e balle de wonnon mayde itata dum jinmi wiide baba mal aduna ko gede didi sa gaynaina do wuri tan amayar ngoppa baba mal hoto Allah yawnu jango jam so tawi baba woppi en wuri mbete won ko baba heblani fulbe jango jam ko mbawi yide walla ne jewure baba mal walla leñol ngul jaggiti walla ala mbete won yontaji baba mal mo cooyinda ganduda odo so baba mal waddi jungo e fandu wawi heblude ngel do cugulel ma jango jam hayso baba yiaka walla hayso baba joddini ngel do cugulel so yimbe mbatte mudum hakille en wawi jokkure do baba mal acciri do a jaramu don non mi wawa hen halde ko heewi mala ni ko laabi ha laaba hono pitali yimbe be no tawno puni do ajjoto woti sa jeewi Mauritani ari Senegal ha yi Guinée mala ni Burkina Faso be do wawi wede won suko goto gondo ton biedo mi kalifa ma Allah horam o ari o arti blouse du fleuve o tayu kam en ko di fof woni dikku fils ko pullo do tobri fof yo yus jam dañe wallahi so tawi ko Burkina so tawi ko Mali so tawi ko Mauritanie so tawi ko Guinée so tawi ko Senegal yo won pullo tan so tawi kaale tan ko haala liñol ngol dum non min do tolnima do joni be sikki sukaabe kambe fof hakkilaaji mo en nangi ko baba mal so mi jetti no mi wi ko kaari walla ko kaari walla ko kaari mi addani heddi be probleme tigiri kanko no cubaado ne kadi yo taw umbo waawani dum kono non beedo waawi de kambe fof goto mabbe fof no waawi wonde baba mal janko Allah non andi arjugaaji di potani jamunuuji di nandani hono vikio woni do newda do ngurdama e ngurnameje de nandani adandi jamanu fuf e ko dumin minen de men garata e musique Allah ko ko wadi den eden gummi e Samba Diop lelen hay Samba DSL en ganda ko dum ko futan kagal tan Allah inara dum woti ala goddum woni minen woni leydel amen de woni hono diwnuji amen di goto hen fuf en huccini ko ganda ko ngurdam moderne nden min nani hono Senegal en wadi orchestre ji baobab na wadi orchestre number 1 nden Youssou en puddi nden Salif Keita en badi ambassadeur minen min gari min badi récolter min dendini min cogni kala ko wadete non nden e yende hesere nde kon dum min tambi min dum min a wawi yede suka be be ngurani on don epoko yo be bano baba mal wana mem epoko kono non so arte non goto en fof no wawi yimde wala no wawi winde yimre wala na susi sen en andi holno wadirte be sik kambe ne buri min dum wawde taw no kambe min buri min susi taw no jamunoje di nandani en heddi non be jogi yakare kambe suka be ma won yaltube hen wana ni goto yaltube hen ma won yaltube hen en heddi be pama
aduno hankande aduno fof ene etti hakkele mum e noppi mum e berndu mum ene dacci dum e afrique afrique biimi de wona fulbe fulbe non en jogi hen gedal na tawno ko buri ko wonde njobbudi e ko buri ko wonde ciosan fulbe no jogi dum sa tawbe gande dum bi ciosi dum biyen dum tagi tolta biyen mi sukabe ibe gandu hol ko woni l'industrie de la musique woni jeeygu musique parce que don be tolni ta and jidda ko dande beaucoup de vues jidda ko sa wadi concert yoy meme gar ha kew jidda ko sa danni mo bayano whiskey den e ko wodbe wonbe nigeria dum non fof namni ko côté professionnel industriel pama hol ko showbiz no nanni dum woni do ganda ko min en ba walude hen sukabe men biyebe ko o dum woni producteur dum woni hono agent de spectacle dum woni management dum non woni ganda hono industrio ko yeddi ko neddo fof yar koy koy arjego mudum dande ma welndo yo ganna no bindirta jimul annima bayde yo bayre de kadi wona neddo wadantuma ko Allah tan wadado dum e ma dum ko dum non fof so rendi non are faydo hakkilo gorre mabbe wala hore gorre mabbe wonne ma dañi wadde ko buri ko ba mal wadi ko e min ñaganebe dum Allah yo Allah wadanen dum amina seydi mal yo Allah wadanen dum yo mayde geddu nyawtaro no kewmi wiide nden eden jenno artiste uji ene engage artiste fo so engagima be mbada des écoles de musique wala des écoles ko faté art ko dum no kono en ji joni baba mal kanyum ummima kanyum ni ummini fiyande mawde kono non ummini fiyande mawde de uy ko bibbe futan ko be gummode et ndema e gaynaka e o dum woni so mi yidi halde sa fami jinmi halde ko mouvement be tedo nanka o nanka mo yimbe nanar ko seydi mal hol ko bawda jubbande hen yimbe e o do mouvement hol darne makko e hol ko yahata nanka wana joni fuddi joni jeetuden ende de woni nanka ko joni Allah hoddir yo yen pam hono mo odo mouvement foti wede tan ko nanka foran wede goddum sabi dum ko berwaabi de gila dande lañul fuddi wande dande lañul orchestre min toñama min jennama min biyama min tousan sorano min jiosa yaade won nokkuji wadde pijorloji tout temps ñande fof tan ko Amadou Barry Amadou Barry nawata min ton non ko pelle de ganna ko pelle développement fait de rénovation djum association pour le développement de Thiologne association rénovation le bout de doué guyana be bi ko be bi min jidi ko mahanede écolage be bi min jidi ko salle de classe ayre law kambe be bi min jidi ko collège amen yumin dagn deux classes o do ko classe informatisée o ko classe des professeurs fof min baddi dum e mabbe dum non be da way wede hono dande le ñol boye wadde hono des concerts et des actions pour le développement mais d'une façon mo ganda wona formel rokimi non miujo ngo ko wiyede mi pelle nan do e der aduno fedde yan fof ko fedde na ganda darini ko hono rokitte rutude hono innama ari hono ndimagu modum ramener la dignité humaine vers l'être humain comment le faire c'est tay ko continent afrique eden jogi leydi eden jogi maaji eden jogi hono sukabe de brave valide yedbe legade be jeda danade toybe dañi ko be jidi ko donc totami bataki yomi nawdum au sommet du G8 au niveau en Irlande ngartumi non gandumi mi so tawi ben non fof dendi nelani masamba nelani ma dem be bi baba malia pourquoi min me wawa min ni somi rutima hono leydam mi darno ganda ko fedde ne ganda ber way tugade mabbe kadi mi jewo so tawi be be ganda kambe ngardi leydel amen de be bawi famde min so be jokkundiram wala goddo baado no amni ma min baaw addu ko wiyete ko ndimaago min duttu dum rutul tedungal hakkunde ma fuutan ko be tigi ko madan wona fuutan ko be tan no tawno nanka ko gongo inde de popular kongol gol ko popular kono non nanka foti ko wonde un mouvement international Oxfam international yo Greenpeace yo goddum e goddum peut-être ko neddo baado no bam mal fuddino dum nawi dum non woni jogi une ambition internationale neddo non sa do fuddo podorda ko do jeyda do en jinmi ko fuddorade ko wi futan ko be ko wi bandirabam ko wi fulbe kono non ambition nanka ko yo taw nyaloma ma wat les brésiliens bi min ji ko baddon ko experience modon e min cogli dum garon ballon min min badda tel chose ou tel chose anani dum woni ko nanka nanka tuggi ko ndema awa e gaynaka parce que ndi jami sommet du G8 avec David Cameron Ovi il faut qu'on doute don. Wone hono ardibe modon en l'occurrence président Macky Sall men badi invité. Min jidi ko Afrique yo war régler le problème des fonciers d'abord. Leydi ndi holmo jey leydi. Sa jey leydi ma. Adi jogi kaytaaji modum.
aɗa wawi yaade n'importe quelle banque ɓe tottuma kalis mbaɗa en bon plan agricole janggo e jang so tawi aɗa foti jobde eɓe ma ɓe ganndu holɗo ɓe nantoto ɗum nan degle le probléme des fonciers d' abord donc c' est tout un plan mo ngannduɗa hoorema namdi ko plaidoyer woni tintinde yimɓe ɓe namni ko wadde organisé yimɓe ɓe taw so tawi ko agriculture joni woni ndema renduɓe hono leyɗele ɗe fof ndenda gona coopérative goto kamɓe fof poti e organisation hono coopérative o wona baba maaro ena addana kalis mbeɗo tottaɓe mais so tawi min noddi ɓe gara so tawi ɓe gara mbawa yettade wonno somi yettima toon mami uddi tan ɓe damal so tawi mi fooɗi kadi mami heeɓ hunde mi ara mi tottaɓe liggoɓe jooɓa ko ɗum woni ko wo ko jenmi wadde sur le plan nanka walla de bandiraɓe kamɓe mbawa yettade toon min mbeɗa wawi kamɓe mbawa haalde mbeɗa wawi haalde min somi noddi kamɓe fof aɓe mbawi notade ɓe mbi Sadio Ba Mall min jaaɓi ɗum noon ko on ɗon force jiɗmi wadde utilisé pour wadde accompagné yimɓeɓe mbeɗa haala ɗum sahaji mbeɗa jalla mbeɗa wi mi waɗi inspiré leñol ngol duuɓi capanɗe tati e joyyi e batte musique jinmi hankkande wadde inspiré duuɓi capanɗe tati e joyyi garoji ɗi e yimɓeɓe yo liggo ko liggote ko eɗen jogui ɗum hankkanti ko ɗon tolniɗen tigui rigui duuɓi capanɗe tati e joyyi yo Allah hokku en wurde ɗum tigui rigui inchallah sono kewmi wiide gaw wurtoɗe tawetake coñal Allah andi kawroyow hen Baba ko dokkene ɗen waktu meɗen nanadara gasde par ce que eɗen gandi ka joom hajuji min jetti Allah kadi nde mbawɗa notade min ɗo kadi ko ɓitti ɓili ko foof mbarɗa arde kadi wawde notade min holko mbawɗa tan e jubbandi yimɓe ko wayno projet ji ma ɗi joguiɗa avenir ɗo e hitande arone nde holko jogiɗa eko ɓuuri yawde yaccade tan kawko wone barme ko ganduɗa ɓiɓɓe fulɓe walla projet nanka mumin puɗɗi to to mbawade Podor mo ganduɗa ko c'est des hectares et des hectares des dizaines d' hectares walli min hen ko SAET mbo Sénégal e wonde des fonds jip donc gouvernement Sénégal poɗɗo wonde no premiére partenaire mbeɗa wawi c'est l' administration sénégalaise yo Allah rokku en fuɗɗade ɗum emin jeeɗi ji fuɗɗade ɗum wona exemple par ce que nanka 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 foof yo won yiika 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 so nden so waɗi tan ma yimɓeɓe ɓuur wawde nande e nanka kadi donc ɗum noon min puɗɗima ɗum ɗum jinmi mi yiiɗi hen fawde guitam ko heddi ko ko mbeɗa jogui leppi tati ha e nayyi ni ganduɗa mbeɗa foti yaltinde ɗum woni mon seede international mo ganduɗa sava mamani ma nawam un peu partout e nder aduna o rewde e ɗo balle ɓe ndewno ɗo foof e musique moɓe nawno ko ɗum woni projet ko film wonata ko seede wonata ko documentaire wonata foof wonata inchallah ko projet mawɗo ça c' est ma prochaine production refti hen kadi bon les autres production ɗi ganduɗa ɗi kalmi ɗi mbeɗa yiiɗi artude ko kalduɗa nane ko wallude sukaɓe ɓe mi waɗino ɗum mbaddumi ɗum e positive black sol ne jaltel tomi farine en fouta noddumoɓe mbanmoɓe invité e nder hono enregistrement o nde ɓe mbaɗi ɗum kamɓeɗe ɓe dañi hen contact ɗum udditani damal hono mouvement hip hop au niveau du Sénégal et de l' Afrique de l' Ouest avec le positive black sol ngol ɗo law no mbeɗa yiiɗi ƴettude yogoy sukaɓe ɓe rewɓe e worɓe goto mabɓe foof mi wadda e mabɓe morceau mi yaltino ɗum comme ça hawnaki hunde nde rewa e am kamɓene kadi ɓe dañi udditare ɗum ne kadi ko anni mo joguidimi e sukaɓe kadi souvenir numéro 4-5 ene joguiri yaltude bandiraɓe kala ko mbaɗɗa sa yaltinaniɓe folklore mbiyata ko hankkandi a waɗani haydara ɗumne kadi emin jiiɗi yaltinde ɗum tigui rigui inchallahu rabbi ɗum noon Seydi Mall ko dokkanoɗen e waktu ari ha ɗo sen mbi noon sen invité Baba Baydy Bocar eɗen gandi falsuji ɗi nana kuccir hen mo foof nana werti noppi ne wiya hande holko jogori hokkude yimɓe ɗum noon en jetti équipe tournage gonɗo ɗo ɗoftuɗo meɗen bawɗo ɗowande meɗen eɗo gueɗe en jetti kadi joom galle en ɓe hono monsieur Sow ene wonde Mamboyi Camara Sow kadi en jetti kadi hono Aissata Sy saabu kamɓe jaɓɓi men e oɗo galle joɗɗaɗo jontaɗo pewɗo ha fewi ɓe mbawi fewnande men ko jiiɗen ɗo ko wiide men kadi kadi fuutankagal nan ɗo pulago nan ɗo tigui rigui en jettiɓe oɗon fannu ɗum noon Baba Mall mbaynortoɗa yimɓe ko dande welde holko mbawɗa rokkude fuutankoɓe Seydi Mall ɗum noon bisimilla ma mbaynoɗa fuutankoɓeɓe eyyi dande welde nde de kam mbeɗa sikki so Allah ittani ko satti ɗo tan wonata inchallahu rabbi yo Allah kono mi ñamlat ɗum ha ñande wande inchallah joni ha ñande anniversaire o kala jeɗɗo ɗum nande yo tawam anniversaire taw noon koko yesdi par ce que hawnaki yimɓeɓe puɗɗima yiide ko fuɗɗa waɗede ko woni ruttitade min fuuta nadde min laaw par exemple min jaaha duguel min ƴeew toon hono buubaji ne ganduɗa so nden min jogotono tan ko buubayel gotel Massamba Diop ƴetta buubaji ha fotay un nombre de 10 woni sappo ene wonde bawɗi ne wonde kelle ne wadde kuljinade taw ko musique cosan min gartina ɓangini hen min gartina galanka hen ko ɗum noon
yobe goppo ha ñane en tan men gaddane be dum non bo wuri inshallah rabbi kala mo arani do mi anda ko sedit mi anda ko bercy mi anda ko boowal hon stade de france kono kala mo arani yo andu woni manim si dum ci bawo tigirigi dum non en jetti Allah en jetti baba mal kanko wonno hande kodo meden hande e odo yewtere meden gendi en calmini en juurima en bi bandirabe be dum non ha yeso kadi ko lawol jam ton jamga jamdo hakkunde men do.